waɗi fayida mboɗo jogii naamde jibinɗe naamde naamdalam ngal ɗo ko en jii ñalngu aynaaɓe waɗaama Tambacounda ministre d' agriculture et de l'environnement et de l'élevage Guinée Bissau kañum teddinirno ñalngu waɗa koɗo dowro nde waari nde leydi maɓɓe haalta ko ɗemngal portugais kono kanko discours makko fof o waɗi ɗum koye pulaar en keewani yiide enen fulɓe men laamiɓe so ngari e nokku tubak wiyata ko officiel kaala ɗemngal farayta ha gasna kaala pulaar miijata kam yoɓe kalɗo pulaar tan tade nokku o dowrowo mum walla baawal mum walla keewal mum ko pulaar e hol faamamuye ma hen ko noon kañum se nokki dow jomiraɗo wi kala nelaɗo mo nelmi joɓnanomomi ko ɗemngal ɓe nelmomi e mumen wadde mbiyen mawɗo leydi nela koye leydi mum leydi jogui ko ɗemɗe ɗemngal fof ne jogui hatta ɗemngal fof ne jogui fayida wayi hande no Macky Sall yen rokki ɗum fartanni ene nana ɗemngal mum yummoya pulaar ene nana séréer ɗemngal ɗo nehiɗo ene nana jolfe hoddiɓe ɓe hoddiɓe ene nana farayse ɗemngal ngal jenggal ene nana anglais ɗemngal ngal jenggal e goɗɗum so wonko andi tawmi gawaɗo tinandi on jogui fartanni so sanga ka heedi goto fof ɗo kefode kadi ha tenti oɗo ñalawma wiya ko ñalawma aynaɓe ñalawma aynaɓe ko fulɓe joni noon aynaɓe Sénégal wiya fulɓe ɗon kadi aynaɓe ko fulɓe ko yiyande so neɗɗo wi aynaɓe ko fulɓe kam natani guinde Espagne ala aynaɓe Sénégal e aynaɓe Sénégal sa wi aynaɓe Sénégal tan a joofima fulɓe a joofima fulɓe hayso woɗɓe ne jilli hen sa wi aynaɓe kadi ko wiyata ko mbiɗa ko so wiyama fulɓe tan wiya gaynaka a yahani Normandie e nder gendi Sénégal hande ɓe batti sodoyde 4 banggueji goɗɗi garoji 4 men kewɗi hen ngala ɓirande mi samni ɗo docteur Mamadou Alassane Ba wi addani 4 meɗen wasde hewde kosam ko tampere woɗum ndege firi e nder Sénégal aynaɓe ɓurɓe hewde ɓe ko fulɓe so tawi gaynaka dawrama ko pulaar wonata ɗon ɗemngal yummayal noon haadi won woɗɓe aynoɓe ɓe gona fulɓe ɓenne guittane gueɗal so goɗɗum dawrama to ɗemngal ngal jogui dole ɗo ɗum waɗe daɗɗude mawnine heddiɓe guittane hen gueɗe no hande suudu sardiji gueɗe Sénégal so welima kaala pulaar so welima kaala goɗɗum deke so pulaar haalaka toon wona suudu sardi ndi ko neɗɗo kaalowo e kono o waɗi ko yooɗi o waɗi ko feewi ngam teskade ɗum ɗo no joguiɗo doole o itta gueɗal ngal a totta ɗumen so tawi omo wawno kadi o ɓeyda hen goɗɗum ha moni fo heeɓa gueɗal muɗum ko noon tigui eywa namdal jibini namdal tigui namdalam jeeɗiɓal ko haalinane haala Elimane Gamaji eywa so tawi hande Sénégal ko laano julka wonno ko an sukki hen teppere ma walla ko an jogori sukkude hen teppere ma haade makko wadde soya walla ko muuta hol banggue guiɗotoɗa on juuti min to banggam gendi Sénégal eto wawi wonde foof gadortomi ko ɗemngal saabu jomiraɗo teddutoɗo nde o haalata nde o wi yimɓeɓe ko inna jaalnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum lita'arafu ko ɗemngal woni ɗo firongo tan firongo o yimɓe tagama dewele gorel o waɗi ɓe pecce woodi noon ko taganiɓe to hakkude maɓɓe ɗo beele ɓe mbawa andodirde e yewtidde e wawde liggotade ɗum woni ɗemngal tuba wiyata ko jalo kono noon ɓuure mon moƴƴi toon ɓurɗo hulde Allah ɓuri wonde kulɗo Allah ko jaɓɗo jamiroje Allah ɗemngal ko yamiroje Allah nokkuma ɗemngal so tawi hande gendi Sénégal koye wiya ɗemɗe 25 foti nder geɗi Sénégal wonɓe naɓɗan mbiya ko jeego Sénégal woni 25 ɗemɗe foti joni noon ɗeɗo ɗemɗe pop
so wonti gonga o ala ɗemgal mangal e tokosal ɗemgal ko ɗemgal anduɓe men heewɓe ne jogii ɗon saggere ɓe mbima Sénégal kay langue muɗum national woda ɗemgal ngal ɓe kaali min haɓama nden goɗɗo wiya ala wona gonga ngal wona langue national ko ngal ka woni langue national ɗo ko majjere ko jogi carte d'identité national woni nation sa haali sarkulle ko langue national sa haali pulaar ko langue national sa haali seeɗa ko langue national sa haali ɗemgal gongal ko langue national ɓe paayodirta joni hakkude langue officiel ɗemgal gollortengal leydi ndi hay haaɓe men ko fares so tawi ɗum ɓenni ɗemɗe ɗe ɗemgal fof wonɗo jogii doole wonɗo jogii wonɗo loyi wadde nde ko firi ko ɗemgal fof gonɗine holle holi o leñol fof gonɗine holle holi ngol goto fof ko jogii ko to banggue ngal faggudu mum fandinane jogiiɓe jawɗele ɓe pandinane jawɗele mumen dow ndenka ɓe ngala jawɗele ɓe ballene paggude so wayi hono ni goto fof tini hoɗum koye leydi he jeeya tan sikki ala ma jaam dañi wadde sinno ko min wiya hol damal gadnal ƴeew ko ɗemgal sabu ɗemgal ngal so heɓama tan joom ɗemgal ngal heɓet joom ɗemgal ngal heɓama mbawa ko makko heɓet sikki ala waɗa ko foti wadde ko o waɗane ko foti wadde ko jabdane waɗi fayida ngal ɗon namdal kadi ko joni jibina lecture pour tous aywa eɗen gandi Dembel Sall ne haaɓe en haare fawdinde e wonɓe waaɓe no makko ni e nder Sénégal wiya ko neɗɗo fof yo yi yeeso muɗum ɗemɗe kadi yoɗe jangge ɗemɗe neniji ɗe kono joni gona ko wayno Agnam Godo ko ɗon jeeɗe aywa piyeteɗo yo janggin ɗon pulaar o taw ko jolfo o nanta pulaar gona ko wayno Kusanaɗo taw woni toon ko Basari walla woni toon ko Bambaranke jannginowo to no taw ko pullo o nanata bambarankoɗe gona hedde ha joni Cambren wiye ya janngin ɗon wolof tawa jannginowo ha joni ko soninke o nanta wolof beele ko noon foti wonde beele ko wayno Ibrahima Kannen ko wayi ha joni no gelongal Gamaje ko wayi ha joni no Ndiaye Saydou Amadou en waaɓe noon taw ko fulɓe heɓtinaɓe anduɓe wawde heblude yimɓe ɓe Dembel Sall en ha joni kebla yimɓe ɓe jannginoɓe ɓe taw koɓe fulɓe kebla ɓe ɗemgal pulaar ɓe janngina e nokkuji ɗi beele ɗum ɓurani walla no waɗani ko noon foti wonde e kañum en kaalino ɗum joni e lamde men jawtude wonde jomiraɗo nde nelata nelaɓe ɗe kala nelaɗo o neli ɗum ko yimɓe ɓe nanodirta ɓe ayi ndeki firi so tawi ala ko heddi en mbawi teskade wonko jiɗɗen wadde mbiɗen ko goto fof ne haani janngude na wonala no wodi goto fof ne haani janngude joni noon haade ko janngude ko wonko joguiɗe aɗa totta o so tawi o nandirta hono tottirta juɓɓi ɗon so nandirta a wawa tottude mo wadde ndeki firi ko alay sago wawa waɗede heblo mango o ɓuɓal leƴƴi Sénégal kawgilaji mbaɗe ha dañe handuɓe hen kamɓe fof ɓe jooɗoɓe mbaɗane heblo woto faame e goto fof faamuɗum e ɗemgal mum firani tan noon ko ka an woni pullo ma naweɗa Fuuta so tawi ka soni ka nana pulaar aɗa wawi yaade fof ɗum ala firtani Fuutanke tan sa Fuutanke aɗa wawi yaade banggue goɗɗo kono noon kala ɗo jaaɗa jannginoyde yo taw ko aɗa nandira e wonɓe toon yo taw aɗa janngi ɗemngal wonɓe toon ɓe wona jangde tan ni tan tawa jangde ala hen ala ganni ɗi ala ɗum ɗo ɗe gueɗe mbaɗe kono noon deke goto fof rokkete so hande wiyama leydi ne fecce ministére uji ƴette goto fof kay totte ko wawi deke firi goto fof hande totte kono foti yaade kabaruji mi anda ko ha joni waktu nano huɓɓa kono ha joni koye jangde jahaten saabu eɗen gandi kadi toon to université Thiès caɗele ne toon aywa wona hunde nde ganduɗa fondade won diplôme aji saɗa waɗa ɗum wiyete ko wolof mbaɗata ɗum taw ka soninke walla ka bambaranke sa waɗani ɗum wona option wona aɗa wawi suɓade sa wawa wolofta aɗa suuɓo séréer walla goɗɗum eywa joni ɗum ne te koko winda hankkadine ko ɗum yamira ɗon on ɗon université
beele ɗum wona ñifte ɗemɓe goɗɗe ɗe walla ko huldendeedi walla ko ɗaminaare haa ɓurti eko paami ɗum kala to tabiti gotel e geɗi ɗiɗi nan lees majjere walla rafi numɗa yew hande leydi France ne jogii option saɗa waɗa bak maɗa pulaar a ƴettat toɓɓe ɗe jiɗɗa ɗe mbaɗa e nder pulaar keɓa ɗo e leydi heɓo mbaɗu ɗum ko coɗaynajo ɓinguel men mbiyete ko aysi men nde waɗana doctorat o yiɗi wadde ko e Fuuta e Pulaar e Pulareeje o arat ɗo hen mboɗo haalno ɗum winde ɗum ni jeeyi haalde ɗum defteram adande Pulaar ay toon ni towi ɗum ko mbaɗo han kadi thèse makko thèse muɗum ɗum ko an suɓoto ko jiɗɗa fof no gasa mbinda ɗum e Farais walla italiére kono kaalata ko gurdam ɓulaɓuɗam ene sella to ko Pulaar tigi a baɓa ko ɗum bindata heptina e école dowrowo gindi Farais jaɓa toon ndeke leyɗele men to ɗemɗe ɗe jeeyato so tawi ala ko heddi ɗum ene waɗe so tawi mahama e dow goonga e foti wonde kono ay majjere wonde hende nana hay diine won diiniyankoɓe nanta mbima dowrade ko wona arab nde en aña ɓe takka nulaaɗo mo jami kisgol yo mbiye dowrade ko wona añam arab ne aña nelaaɗo duwortono ko arab nelaaɗo mo nanatano so wona arab so dowraki arab koko duworto koko duwortono wadde ndeki firti ko sikkude won ferguitere wonde so gendi Sénégal won jotoriɓe ɗemngal wolof bandiramen joddu won jotoriɓe ɗemngal maɓɓe ngal ko Sénégal naaɓe fof ne nana so yonti won tan ɓe mbiya kaale wolof tan mbeɗa yimɓe fof nana ɗum ko yendude leƴƴi keddiɗɗi ndeki firi ɗum so tabiti fotani wonde gasede ɗon wiide hay nder haalirde so yiɗi wadde hannde eɓɓore ma ɗi wadde radio FM walla ko nandi hen ene jeeya e kuule maɓɓe ko ma mbaɗa feere yo taw ko mbaɗata ko aɗa nawori ɗum ɗemɗe goɗɗe ɗe ayi ay ko jeyata ayowoji men hay radio ji men jiyaɗo ɗo joni endo fawe ɗo cinéma fawe ɗo film tubakoɓe fawe ɗo ko wona jomum welata waɗete ɗiɗi ko ñawoje ko mbaɗata ko ma keñña hen yimɓe foof ɗum kam woni kayitade sa heɓoyito nder noon wona gueɗe hen sahaji ɗi mbawi waylade wadde wiyede ɗo henna ɗum ɗo ko ma ɗemgal ngal ɗo ton woni hen tawa ɗemɓe goɗɗe ɗe gonani hen ɗum ko majjere walla rafi numɗam kono ɗum ɗo foof noon e wade noon so eɗen guuri ɗen celli sen darima to kaalaten nane ɗo sen darima to feccete jeeyɗen e feccoɓeɓe ɗum firtoto haalaɓe gendi Sénégal wona Sénégal to wawi won fof ɗum noon ko wonma mbayni waktu huuɓi e tigui en beltima no feewi garoɗen ɗo tan ko salminde miiraɗo musidɗo ceerno Abdoulaye Diallo cuuɗimen Agnam Godo kono kadi ɗum ɓesni ɗum jibini kadi ko heewi ha ɗum ɗo ko wawi jolde hen en jetti ceerno Mamadou Rouway mo ganduɗa baɗo golle mantiniɗe sare e nder fedde fulɓe Italie sare e nder gueɗe kewɗe oɗo yakorima e retour nu so tawi rottama ma nokkande moƴƴere nokke hen nelde e ganduɗa Bosso FM ma nokke hen nelde ganduɗa Yereyaɓe TV ma yaha to Bambilor TV yaha to Bambilor FM jetten ɗon ceerno Amadou Tidiane Ceerno Djiba Khalifa Bambilor gonɗo sababu gargol meɗen nder guendi Italie baɗowo jillu e nder leydi ndi gam wallodirede e yewtidede e jokkodirede ko nafata Sénégal naaɓe ɗanniɓe e ko nandi hen ɗum noon ko welta tan wiide tan bandiraɓe guendiyankoɓe enen mbiyata guendiyankoɓe naaten e dawrugol sen naatani e dawrugol ko mbaɗeten ko en dogat tan ha tampen mawnude foof naywa woppa walla caɗele hiraɗe kefto ɗum woppa walla wiya naati diiniyankagal sikka wattino koko bolle puɗiyagal woppa walla kaptene nder koye men woppe ko dawrugol tan wawi hande wurnude e sembinde e yettiden ko paruɗen ɗo mi yetti on e mbaadi koktidindi mi artiri yettoram e jaroram mi dowujam faade Farba Samba Ngom mo ganduɗa koye muɗum ɓaggimi saabu yoɗede golle mum koye mum ɓaggimi saabu yoɗede golle muɗum omo heewidemi welimi ma tan ko an a haalata ko wonani e ma e ɗum noon ko weltare mawde yooɓe jokku golle
ɗum noon mi heññora ɗon e mato gueɗe lamita kuttirɗe bandiraɓe Sénégal naɓe gonɗen koye ñalɗi parrainage hay goto hoto majju hay goto hoto weem hay goto hoto falju laawol ngol ko gotol ƴettane keɓowo keɓon hen ƴettane keɓowo keɓon hen ƴettane keɓowo moƴƴinana leydi ndi moƴƴinana kala falde moƴƴinana kala leñol moƴƴinana kala ɗemgal moƴƴinana kala diine moƴƴinana kala neɗɗo ko darni e nder gueɗe Sénégal holi on so tawi a yi jomiraɗo teddutowo ɗo so wima Mouhamadou ɓurni ɗum fof wi ko o wadde Macky Sall so wi ko o ko o holi on ko Amadou Ba hay haami noon ko baba o kono o baba o kañum ma dande Souleymane Racine Ba Farba Samba Ngom emin ɓaggodiri e ma eɗen jaade Macky Sall eɗen cuɓi cuɓaɗo cuɓaɗe Macky Sall nani ɗum Macky Sall Amadou Ba ko gotum Baye Sall ma taw jiiɗimo ceeri Baba Tadiane ma cuɓoɗen cuɓaɗo mbaɗen parrainage ha heewa ha wiye hankkadi yoni ñalawma 25 lewru ɗiɗaɓuri woni février 2024 goto foof yo fin subaka law dawa ganden ko ñalawma goto naftorteɗo duuɓi joyyi cuɓoɗen Amadou Ba arara yo ɓamte Amadou Ba nawiraji woni hoorejo gueɗɗi Sénégal e duuɓi joyi garoji jiyen golle ɗe ɗe jooɗa joyi gartoji ma en jiino way ko Macky Sall eɓɓuno e Sénégal émergent hitande ujune 2035 sikkala nden faadaro yetto hande Sénégal weeli wallude weeli jingande weeli yaadu saabu ko yilotino ko foof nan arta ha nder jeese ɓeɗen guene jarama on jarama ko katante leñol tan noon gonnon nde no on tan woni ɗo ha joni wadde ko jaam tan wona tan waɗi fayida mawɗo Ibrahima Kane ha joni en beltima en jetti tawtoraɓe golle ɗe foof e ɓeddini Alhaji Abou mo jogui ngal soraɓe ngaɗen makko ndendata golle ɗe kono noon kadi en jetti Mamadou Way joguiɗo goto miijo wawde wallude en ɗiɗo ñalɗi mbawa yaltude no hanniri ni ɗeɗo golle mbawa wejede e kala rendoji ɓiɓɓe e taniraɓe e jatiraɓe fof pawya hen guila mumen soko gueɗe ñaawi en jetti Saydou joguinoɗo lumiére o woni nanagal ngal e gueɗe goɗɗe ɗe fof ɗum noon allahuma en calmini Damas o wonno koye autoroute e woodi ko keewi ɗum noon ko baba o hay kanko en beltanimamo en beltanima kadi dendagal fulɓe tawreɓe ɗo Italie ha joni en beltanima fedde Souleymane Racine Ba horejo muɗum ceerno Housseyni Sow e gollodiɓe mum